أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقادئ أبهرا يا أن بها سبق الجميع من نظرة والحب والرحم وقدرة ثم إكرام ومعرفة شفاءة وهدى جود ومن حكم. لله نور يكون الله مودعه أبا الورى طاهرا في الطاهر الشيم. وكان شيث وصي الأصل منتقلا من خيرة كرم للخيرة الكرم حتى انتهى بالشموس النور محتقرا لقادة العرب فهر الجلة النظم. وغير ثيث فما تاتيه منفردا حواء تكريم نور غير مزدحم صلى الله عليه وسلم. بندمن wayno eɗen ngara e windande meɗen tataɓire e damal gadanal e deftere ceerno men Seydi Hadji Malick Khilasu Zahabi inchaa allahu taala e sawtowol musidɗo moon Alhasan Khalid. En garino e ko ɓennuno ko nelaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam to wirnino e wirngalloji ha o rewi hen Allah ha o gasni ɗin ɗon wirngalloji 12 ɗo ceerno men o omo jangguina en o famna en caggal nde o umme ɗin ɗon kadi wirngalloji o ari kadi e maaje Allah nannimo e maaje ɗen ɗon maaje noon ko ɗen ɗon maaje o haalanta en. waqati un abhuran ya an nelaɗo men Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam Allah lumbinimo e maaje 10 caggal nde o ummi e ɗiɗo wirngalluji 12 Allah nannimo e maaje goɗɗe 12 maaje ɗe Allah taganimo ɗen maaje ceerno o ene haalana en biha koye ɗen ɗon maaje sabaqa nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sabaqa o daɗi aljamia dendagal fof ko Allah tagno o daɗi dendagal ko Allah tagno. Abhuran ya an ko 10 yaay o ko 10 ɗum woni maaje ɗe koɗe 10 hen maayo wiyete ko min nadaratin ko baharu nadarati mana darande Allah tabaraka wa taala nde Allah waɗanimo gonɗon maayo Allah lumbinimo e gon maayo taccinimo e gon maayo ewa goobimo e gonɗon maayo sallllahu alayhi wa sallam baharu nadarati. Wal hubbi e maayo gilli yidde Allah tabaraka wa taala e makko e yidde makko e Allah tabaraka wa taala Allah nannimo e gonɗon maayo. Wor ruhumi e maayo wiyetengo ruhum mana njurum e enɗam e fofof Allah nannimo e gonɗon maayo yurmede Allah tabaraka wa taala. Wo qudratin maayo wiyetengo baharul qudrati mana hattan Allah tabaraka wa taala Allah lumbinimo e gon maayo. Summa ikramin bahru ikramin mana maayo teddungal Allah tabaraka wa taala ko nonne kay wa ma'rifatin maayo
andude Allah tabaraka wa taala ma'rifatu billahi tabaraka wa taala bahrul irfan gon maayo Allah lumbini hen nelaɗo muhammadin sallallahu alaihi wasallam shafa'atin bahru shafa'ati mana tefore Allah tabaraka wa taala nde Allah resndimo nden ɗon tefore mana Allah lumbinimo e gonɗon maayo wa hudan e peewal Allah lumbinimo e maayo peewal juudin Allah lumbinimo e maayo wiyetengo baharul juudi bi maana maayo dokke Allah tabaraka wa taala wa min hikami e maayo wiyetengo maana hono no ñeñal Allah tabaraka wa taala baharul hikma ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala caggal nden o ummimo e ɗi towirngalluji ɗi o wonno e ɗin ɗon duuɓi Allah liggey makko e ɗin ɗon duuɓi ujunnaje 12 eywa omo woori noon omo yaha haw yettoyi mana ha kañ 12 fof ɗi gasi ɗen ɗon golle Allah noon heblanimo ɗeɗo maaje mana o lumbinimo e ɗeɗo maaje nde wan noon neɗɗo so tawi liggey mum ha ƴeeŋi golle mum en heewi lootade Allah noon lootimo e ɗeɗo maaje tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar ɗum woni ko wi ɗeɗo maaje 10 Allah nanni hen nelaɗo men muhammadin sallallahu alaihi wasallam ceero men o noon wi ko hen o daɗiri dendagal eywa tagore nde kanko sallallahu alaihi wasallam lillahi nurun yakunu llahu mudi'ahu lillahi eske Allah nurun annore yakunu latinde Allahu Allah tabaraka wa taala mudi'ahu en resdi ɗum abal wara baban windere nde hono baba adama ɗahiran laaɓɗo fi ɗahiri e nder ko laaɓi ashiyami mana jikkuji annore nde Allah resdi bamen adama holnden annore woni nelaɗo men muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa kana laatinoma siis mana honono oɗo siis ɓi bamen adama wasiya kanko woni mana basiyaɗo al asli lasli o hono nelaɗo muhammadin sallallahu alaihi wa sallam mana bamen adama nde Allah resdimo annore muhammadin sallallahu alaihi wa sallam baba adama wasiyi ɓiyum biyeteɗo siis nde wan noon nde baba adama ari hankandini e ruttade annore nde egge muɗum faate ɓiyum biyeteɗo siis oɗo siis noon wasiya kanko woni basiyaɗo al asli lasli o hono nelaɗo men muhammadin sallallahu alaihi wasallam annore nde muntaqilan e nde egga min khiratin ummade e keeci mana labaki kara min tedduki li khirati mana hono e keeci labaki mana cuɓaki karami alkarami mana tedduɓe mana ene ummo e tedduɓe faadi e tedduɓe mana kala keeci to annore nde ari koye keeceje labaɗe ɗe Allah suɓi mana tedduɗe koye ɗen keeceje tan annore nelaɗo men muhammadin sallallahu alaihi wasallam rewata ɗum woni ko wi wa kana siisu laatinoma siisu alayhi salatu wassalam wasiya kanko woni mana basiyaɗo al asli hono no annore lasli nde hono nelaɗo muhammad sallallahu alaihi wasallam ko noon nde woori nde umme sisne kadi muntaqilan e nde egga noon min khiratin mana e cuɓaɓe moƴƴuɓe kara min tedduɓe lil khirati mana e suɓaɓe karami mana hono tedduɓe ko noon woori annore nde ene egga e keeci fewde e ranga ene egga e keeci fewde e ranga hattantaha bissu musi nuru muhtaqiran hattantaha ha annore nde ha toy hattantaha ha toy annuru annore nde muhtaqiran ende woni mana hoynude bissu musi mana e nangeji annore nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde Allah yettinoyi ɗum to yettoɗo nde yetti nde hoyni annore mana hono nangue liqadatil urbi yetti mana e hono koho mana hono no arabeɓe fihrangol ɗo leñol al jillati mawnugol annudumi mana hono juɓɓudi
mana joomirawol juɓɓudi tigirigi nde wan noon qadatil urbi on ɗon wonno mana ma o haalan en holon hono tanum nelaɗo sallllahu alih w sallam biyeteɗo abdoul moutalib ko on o yiɗi joofade ɗo wiye qadatil urbi ɗum woni ko hattanta ha annore nde ha toye annuru annore nde mana muhu taqiran e nde woni mana honon hoynude e annore mayre bissu muusi mana e nangueji annore nangue ko nonne kadi annore mana hono koode ko nonne kadi annore lebbi fof mana annore nelaɗo sallallah sallam ene hoyni dendagal ɗiɗo annoraji nde wan noon ɗe nangue dañiri annore koye nelaɗo men mouhamadou sallah sallam lewru dañiri annore koye mouhamadou sallah sallam koode dañiri annore koye mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni o wi muhu taqiran ene hoyni li qadati mana honono e hohoɓe ardiɓe al urbi mana arabeɓe fihral ngol ɗo leñol al jillati mangol mana annudumi mana hono noon juɓɓudi wa gayru sisin ay ko mo wona siis noon alayhi salatu wassalam ɓiɓɓe bamen adama fof fama tatihi munfaridan wa gayru sisin ay so wona siis alayhi salatu wassalam oɗo tan woni mo yummen hawwa mana jibini omo ari goto ko wonano ɗum ko o jibinanno tan ko funeɓe ha woni deedi mana honono nogas woni ɓiɓɓe capanɗe nayo oɗo siis tan ari hen woni mo funaka eyyi ɗum woni o wi fama tatihi munfaridan hawwa honono yummen hawwa o addani mana hay goto jibinde neɗɗo goto so wona siis alayhi salatu wassalam wa gayru sisin fama tatihi hawwa'u munfaridan ay ko oɗo hawwa ko oɗo tan o jibini telɗuɗo o wi holko waɗi hawwa jibini hono siis alayhi salatu wassalam tan ene arini woni telɗuɗo funaka sababu o ko takrima nurin gayre musdahri sababu o ko takrima ko teddinde nurin annore mana gayre musdahami nde wona ɓittodirtede e ranga nde wan noon so funeɓe gone ranga ndendal ranga o so ndendi ranga o noon kañumen hankkadi goni funeɓe ndendi ranga goto wa amma noon annore annabi sallllahu alayhi wa sallam rendetake e hay ranga goto ɗum woni allah suɓani siis ari kañum tan goto ɗum woni nene men hawa jibinimo kanko tan goto so wona annore mana saabu annore nelaɗo sallallah alih w sallam ene jogori eggude ene egga mana e baba adama ene fayi e siis alayhi salatu wassalam ɗum woni annore nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam wasa ɓittodirede e ranga ko hono noon bamen adama caggal nde o wasiyi hono ɓiyi ko biyeteɗo siiso on ne kañumne wasiyi ɓiɓɓe muɗum ɓiyum on ne wasiyi mana hono ɓiyum ewa baba adama wimo an la yadaa hadha nur illa fi lmutahharati min annisai so wona taw koye laaɓɓe e rewɓe ko noon wasiya on yeehi walam tazal hadihi lwasiya serani oɗo wasiya jariyatun min qarnin ila qarn ila an adda allahu annura ila abdulmutalib ko noon wasiya o omo wasiye omo noon omo yaha omo ummo hono no wiru noon min khiratil karami lil khiratil karami omo ummo mana e keeci mana fewde e ranga noon e nder wasiyaji ɗin ɗon ɗi baba adama wasino ɓiɓɓe ɓe ne mbasodira ene oɗo wasi en yaha ha allah yettini annore nde fewde abdoul moutalibi ewa tanum nelaɗo mouhammadin sallah sallam mo ganduɗa ko on woni ewa jibinɗo abdoullahi hono bamum nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi nelaɗo men mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ene e hadis mana hono no kabraɗo kama warada anhu sallllahu alayhi wa sallam ko habra e nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam fil ahadis al mardiya e hadisaji ɗi ganduɗa mana honono ko labaɗi no fewi e kadi celluɗi kanko nelaɗo sallah sallam omo habri ɗin ɗon wasi ɗin ɗon hadisaji wa min tilka al ahadis en jaayi ɗin ɗon wasiyaji kanko nelaɗo sallah sallam ma akhrajahu ibnu abi shayba
oɗo omo yaltini ɗiɗo hadisaji ummiɗe nela sallallahu alaihi wasallam fil musnaf an Ja'far an abihi qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo ngoni siyaqul hadisen ɓe on ɗon saha qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo men muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi innama kharajtu min nikahin walam akhruj min safahin min ladun adama lam yusibni safahul jahiliya o wi kanko nelaɗo men muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi min de jaltumi tan ko e dewgal tuggude tan e baba adama lam akhruj min safahin mana mi yaltani so wona e dewgal min ladun adama tuggude tan nde Allah waɗi annoram nde e keeci baba adama so ummima e keeci oɗo tan yahata koye keeci goɗɗo kadi taw kadi ko dewgal noon yaari lam yasibni walla lam yusibni safahu mana safahul jahiliya mana ko wayno saha jahiliya no jomen gonirno ni mana wona reeniɓe mana to e dese e ko nandi hen o wi noon Allah tabaraka wa taala ene reeni annoram nde mana ko dewgal tan e dewgal ha yettoyi ɗum woni ko ceerno men o wi wa hattantaha bi sumusi nur muhtaqiran ɗum woni ha yettoyi annore nde mana to Allah jofniri ɗo ene woni muhtaqiran intaha nuru nabi sallallahu alaihi wasallam ila abihi ha yettoyi annore nelaɗo men muhammadu sallallahu alaihi wasallam ha yettoyi ba makko fo Allah ene reeni mana hono no annore nde ene reeni mu mana e laaɓal haala kawnihi muhtaqiran bi nuri shamsi wan nujumi wal kawakibi wal aqmar wa bi jami'il anwar. Allahu akbar. Ni woni annore nde Allah tellini annore nde ene woni hoynude dendagal maana hono annore nange no way jalbude ni annore na sallallahu alaihi wasallam maana ene hoyni dum annore hono koode no mbayata hewde annore ni annore na sallallahu alaihi wasallam ene hoyfini dum wal kawakib ko non kay maana hono no maana koode wal aqmar e lebbi maana kala no hebiri annore maana annore nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ene hoyni ɗeɗo annoraji fof nde wan noon ɗiɗo annoraji fof ceeka mana ɗi jalti koye annore nelaɗo man muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɗum noon mataw enen kana ɗo wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.